Kuliyankooɓe Zenim nganndini fawde jukkooje e dow ɓiɓɓe Kay e Nioro du Sahel, sabu e biyol maɓɓe ɓen mballi konunkooɓe ɓe caggal njanguuji keewɗi baɗɗi e darorɗe lewru jeeɗiɓiru. Ñande alarba hecci hanki, kuliyankooɓe ciwlima yimɓe nayo to sara Nioro du Sahel. Heen ɗiɗo ko sukaaɓe jeyaaɓe e ɓesngu Sherif mo Nioro, gooto e hilifaaɓe diine to Mali. Yimɓe jeyaaɓe e nden nokkuure nganndini kadi kamiyooji keewɗi nduppaama. Fedde Zenim haaɗaani ɗoon tan, nde yiɗi ko haɗtude naatgol kuɓɓam e nder Mali. Nde fedde rentini dognooɓe kamiyooji ummotooɓe to Senegal, Guinée, Mauritanie e Côte d'Ivoire, rewooɓe e ngol ɗoon laawol Kay. Kuliyankooɓe ɓe kulɓini kadi yimɓe jolooɓe e otooji Diarra Transport, mo ɓe tuumi ina gollidoo e laamu faddewu ngu. So tawii noon ɗe eɓɓooje kuliyankooɓe fof laatiima, ɗum muusat no feewi e ɓesngu Kay e Nioro. Kadi ko heddii e Mali ko daɗata heen. Tuugnaade e yoga e humpitiiɓe, fedde Zenim nde yiɗi ko ɗeɗɗude e hiiɗaade leydi Mali ndi, teeŋti e Bamako, sabu geɗe maɓɓe fof naatirta ko ɗo laawol Kay ɗo. Gure keewɗe nana hannde e uddere, hono no gure gonɗe e wuddu leydi ndi, sabaabu nde njanguuji kuliyankooɓe ɓe laamu ngu hattiino ɓesngu Kay e Nioro, ene wondi e yoga e diiwanuuji hono Ségou e Sikasso yaltude jamma.